pular normal mbeɗa haala pular mo wawa haalde mbeɗa wawi pular de aɗa wawi pular mbeɗa andi aɗa wawi pular de jibinami ko farais kono mbeɗa andi to ɓummiɓe mbeɗa andi ko heewi affaire fulankawol jibinami ko farais jeyami ko hokkadere hokkadere nenam jeeya ko waali aɗa andi nde janumi fedde pular mbeɗa fammi jangguinannoɗo mi wi Fouta tubaji wiya fuuti saabu yimɓe ma o funti kono tuuba ha koyno woote de ka funtina bacce so tago iwran dow yo tago iwru less aduna bonani boy so doole donki so doole keɓo mbiɗa wawi pular ma wawa yaram bana ande ko aɗa wawi pular de mbeɗa wawi pular dangalam laabaɗi kono mbeɗa andi pular mbeɗa nana pular woni yimɓe ɗo jibinaɓe ɗo mba haalde français mba haalde pular ɗum ko jinnaɓe waɗi jinnaɓe ɓe waɗi par ce que sa jibini sohaɓe farais aɗa foyi haalnude ɓe pular ɓe ganda holto ɓe ummi so haalnaniɓe ana nanta farais farais ma laaɓani jeeɗa haalni sohama farais soɓe jeehi l'école maɓe janggo farais kono an galɗe haal pular jinnaɓe sohaɓe ma ganda kam to ɓe ummi wona ɓe cikka tan koɓe farais naɓe ɓe ganda holto ɓe jeeya neɗɗo yo andu to jeeya. C'est quand la dernière fois que tu as été au Sénégal ou au Fouta? La dernière fois que j'ai été au Fouta. Hein. Fouta. Tuuba ko wiya fuuti sabu yimɓe ma o funti kono tuuba ha ko ina wooce ndeke funtine bacce so toɓo iwrani dow yo toɓo iwru less aduna bonani ɓooyi so doole donki yo doole keɓo so kalfandi juuti so jawdi funti so jamfa hoyni so ɗaminare fuyni yo ndimago futtu yo yondikinari ittu yo hoolare lottu yo katantagal dottu añɓe yo ottu kalfandi yo nattu jam yo artu bojji yo cattu so laaɓani en battu